Ndaa, miɗo ɗaɓɓude taw jooni non, ko ñaama ɗo, non. Hino ɗo téléphone. No, jogo ɗo. Si sokike, a waɗay 1, 2, 3, 4, 5, 6, lanni. Na, mami wayti addude am. Ko ɗiɗi mi addani mo. Yeeto mo. Assalamu aleykum, musidɓe an tedduɓe. Bonjour, mes sœurs et mes amis guinéens et guinéennes. Je vous salue, vous tous. On a des choses très importantes. Moi, Diallo Mamadou Mokhtar, Diallo Mbappa Diamiou, né dans le district de Diamiou, sous-préfecture Téliré, préfecture Mali Yemberen, région administrative Labé, d'origine Labé Depere. Aujourd'hui, c'est le 11, 8e mois 2026. Je suis venu sur notre plateforme pour nous donner une petite information ou bien grande information concernant Amara Kamara, celui en ce moment qui est à Palais Mohamed V pour remplacer Mamadi Doumbouya, comme ils ont dit, vacances annuelles. Donc, et encore, il y a une photo d'un jeune qu'ils ont dit que le jeune, d'après l'explication, que le jeune est rentré vers Casamance, venant de la Guinée-Conakry. Donc, d'après eux, c'est des gens, c'est des terroristes ou bien c'est des rebelles. Non, je ne sais pas comment ils vont les appeler. En tout cas, d'après les fausses informations, pour moi, je ne suis pas d'accord. Binta noddi Mama Sellu, Mama Sellu nodde la. D'après moi, je ne suis pas d'accord avec cette information. Cette information, c'est une manipulation pour moi, c'est une manipulation. Mais d'abord, je vais expliquer en pulaar. Et ceux qui vont comprendre ce que j'ai expliqué après, je vous demande de traduire cette vidéo et le message en français, anglais, arabe, tout, pour que les gens vont savoir ce que j'ai en train d'expliquer en pulaar. Pourquoi je vais expliquer en pulaar? C'est parce que c'est là beaucoup de gens ils vont comprendre ce que j'ai en train de dire. Donc, on va commencer. Musidɓe nene gotoɓe, musidɓe tedduɓe, jama la Guinée. Nanayɓe Pular e ɓe nanata Pular, on fof mon mi woni yewtude ɗo ɗen. Miɗo faalaa enen kadi en udditu ko'e men ɗen, yen heɓu haqqilaaji naatayɗi ka ko'e men, yi'a ko en hollaaka. Hara en wi'aaka ɗum ɗo ko nii, hara en faamay ka haqqilaaji men. En fof en humpitike Mamadi Doumbouya, fewndo ɗo Mamadi Doumbouya hattinaa cellal. En fof men en humpitike ɗum ɗon. En yi'ii kadi image ji kanko Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya ñande 4 lewru, ndu lewru jeetataɓuru ɗo, ɗum woni mois de août, ɓe inni wonde may mo yawde Grèce. Wo fii waɗugol vacances fii hitaande, en vacances waɗeteeɗo hitaande kala, e nder hitaande. Kanko non e ɓeynguureeji makko ɗin fow, ka dewol e ka gorol makko, e famille makko propre on, ɓe fow ɓe yaadi. Ɓurɓe mo ɓadaade ɓen fow. En yeddataa wi'en wondema wonaa vacances annuelles o yehi, parce que ko ɗum woni ko ɓe haali. Kono non enen en yi'ii, en tawii Mamadi Doumbouya sella, te kadi kala annduɗo no anndi Grèce, leydi wi'eteendi Grèce ndin, ɗum woni ɓe inna Grecia, leydi ndin, leydi ɗon kaka yimɓe ñaamayɓe drogue, yimɓe wawɗuɓe wa so tawi woni ko ɓe haqqilaaji men uyti, ko ɗon ɓen ɗon ɓuri jogaade labutaaneeji ɗin ka ɓe ñawndetee ɗon. Donc jooni non goɗɗo no waawi nawnude haa sikke o maaya o ronka mayde. Hiɗen anndi non mo sella waawataa diriisude leydi. Fewndo ɗo nii ɓe inni wondema ko Ammara Camara woni wonde ɗon. No woodi ɗuuɗuɓe kadi e kamɓe militaire ɓen ɓe inni wondema Ammara Camara wonataa ɗon. Ko o mo ɓe inni wo ko Kilo, wo ko on ɗon, woɓɓe goo wi'i ko Kilo wonata ɗon. Woɓɓe goo wi'i ko Bala Samura wonta ɗon. Woɓɓe goo wi'i ko goɗɗo goo no ton, mi anndaa, un certain Camara, ko on wonata ɗon. Yeddondiral maɓɓe ngal tiiɗi, kono fewndo nii ko laaɓi kon, ko woni ka jullere ɗon, fewndo o wattu ɗo, ko woni diriisude ɓe, ɓe fow maɓɓe fewndo ɗo, ko wi'etee ɗon Ammara Camara. Jooni non, fii waawugol ɗaynugol en, fii waawugol ɗaynugol en, fii yo Ammara Camara wonu ɗon, o tabita ɗon, ko ɗum addi haa ɓe yaltini sifa kun ɗo paykun, fii oo ɗoo yo explique ɓe faamintinana en wondema haray Fuuta Jaloo rebelle no naatiri ton, maa ɗum terroriste no naatiri ton, fii en heɓu ko ndaaren haa kamɓe ɓe waɗa ko ɓe faalaa kon, haa ɓe tabintina mo ɓe faalaa joɗɗinde on. Wota on sikku ko ko naneten hiɓe inna ɗo wondema hakkunde maɓɓe ton ɓe faamondiraa, hakkunde maɓɓe ton ɓe faamondiraa. Wallaahi, billaahi, tallaahi. Hannde, hannde ko yi'oton ɗo, mi sikki gila ndema ɓurii duuɓi 4, miɗo wowlande on fii Général Saliou Camara. O mo wi'oton ko imaamu mosquée Faysal. Wonii duuɓi 4 gila nden fuɗɗii haalande on Général Saliou Camara wonaa neɗɗo timmuɗo ka haqqil fii wonugol imaamu. Parce que ko neɗɗo yiltoowo paɗe, ko neɗɗo jokkuɗo lamɓe, no sifa on imaamu ɗon waawataa wonde imaamu raatibu e nder leydi haana. Yimɓe alaa ko wi'a lanɗo. Kono min ɗum ɗon fof mum hannde wonaa ɗum armi yewtugol. Parce que Imam Saliou Camara, on ɗon mi yaltinoyay mo hara kan kadi mo wondi e guitare makko ndun. Kono ɗum ɗon on hannde wonaa ɗum mi ari yewtugol ɗo ɗen. Ko mi ari yewtugol ɗo directement ko findingol yimɓe yette baaɓe ɓe jaɓaali faamude ɓen, yette baaɓe ɓe jaɓaali faamude ɓen, ko anndingol ɓe wondema haray tigi tigi on, haray tigi tigi on, onon ɓe jaɓaali anndude ɓen, ɗum ɗon maa ɓe jaɓaali faamude ɓen, min mi faalay en faamu, en fof men hawtondiren, ƴetten haqqilaaji men ɗin, yaajinen haqqilaaji men ɗin, annden wondema fewndo hannde ka fewndiɗen ɗo, ko ko yi'oton hiɓe inna wondema, o nani oo ɗoo suka ko wi'i ko. Jooni mi heɗintinay on ɗo vidéo ɗo. Si mi heɗintinii on oo ɗoo vidéo no gasa, on ɓeyday faamude ko honɗum woni ko mi woni e wowlude kon. Ko fenaande ɓe woni wowlude, ko manipulation. Ne de min fɔ ɲɛna. Ala an kisi mankan ma jamana in kɔnɔ. An ɲɛ fana kudulu kisi ma jamana kɔnɔ. He, mɔgɔ de la Mali kɛ fɛn bɛɛ la fɔ gbɛlɛ ko ɲɛ. An y'a ko dolu bolo ka jamana in kɔnɔ. An y'a la taara jusuma la jamana in kɔnɔ. Ala ma bɛn ni tɛnbɛn di an ma jamana in kɔnɔ. Terroriste fa bonda fa bɔ, rébellion fa bonda fa bɔ, Ala ma tangada aw ma. Mais min bolo ne ba ko. Lagine ka la bolo ni. Heɗite moƴƴa. Min nani, ali ye Niger ni Sénégal min to bolo la, kana ni siɲɔ mal bila ɲɔgɔn na. Mɔgɔ 1500 dontɔ frontière la. N falu, n falu, n falu. Dunya, Lagine. Heɗite de. C'est rentré dans la brousse côté là-bas. Au côté du, quand il compte là-bas, tout droit. Oui. Tu vas voir là-bas, il n'y a pas militaire là-bas. Oui. Il n'y a pas gendarme. Oui. Presque, il veut rentrer. Vous êtes quitté à Niger pour rentrer là-bas. Vous êtes rentré en Guinée au nombre de combien ? Beaucoup. 1500 personnes. 1500 personnes. Vous avez... On a crié ici. Ah. On a crié, on n'est pas rentré là-bas, on est Pita, Dalaba, Mamou. Pita, Dalaba, Mamou. Labé. Labé, vous êtes... Je crois déjà, selon encore. Mi bolo ni ba. Lagine ka le bolo ni. Ni na français kan ni Mamou ni Dalaba ni Pita no foɲa dala Lagine ka le ni. Ne di mi fɔ ɲɛna. Ala an kisi mankan ma jamana in kɔnɔ. An ɲa faran kudulu kisi ma. Mi ala e yaajinde moƴƴa fii hollugol on oɗo vidéo. E sabande ma vidéo on ko fenaande. Ko manipulation. Ko fii honɗum waɗi si mi inni vidéo on ko fenaande, ko manipulation? On nanii ko suka on wi'i kon. O inni wo, kamɓe ko ɓe naatiri ko hedde Casamance to, wo hedde ton ko buruure, laamu alaa ton, ɓe garda ngon senngo ton. Donc, ɓe naadaama ko naadi ɓe ko yetteteeɗo Konde. On Kondeejo ɗon, o inni wondema on ɗon iwtiray ɓaawo, o ara o tawta ɓe ko tuma o hewti ka ɓe wonɗo wo, ko on tuma si ɓe yaha Konakiri. Wo fewndo ko ɓe yehi ko Mamou, Dalaba, Pita e Labe. Ɓe lanndii mo wo ko njelo woni ko yehi Labe. O inni wo ko yimɓe 100 woni ko yehi Labe. Wo ɓeya non, o inni wo ɓeya fof no hakkunde ɗon e Mamou on. O lanndii ɓe non wo ko yimɓe njelo, wo ɓe ɗuuɗi, wo ko njelo, wo ko hedde yimɓe 1500. Jooni non ko ɗo ɓe faalaa jooni ɗaɓɓitude 1500 sukaaɓe e nder Fuuta Jaloo. Ko ɓe ɗaɓɓitu jooni sukaaɓe 1500 e nder Fuuta Jaloo. Faamee dey. Jooni si ɓe fuɗɗike waɗde on vague ji, ɗin vague ji maɓɓe ɗaɓɓitugol ɗon, haray jooni ko yo ɓe yaw ɓe occupa Fuuta Jaloo fii yo ɓe waawu maintenude o Ammara Kamara ɗo, o jooɗo ka jullere. Mamadi Dumbuya si arti, tawi woni sonja waɗay, Ammara Kamara potto, Mamadi Dumbuya kontina. Si Mamadi Dumbuya artaali, kamɓe maninkaaɓe wooɓe manipilude jamaa Lagine on, hiɓe haɓɓiti ko kamɓe tun laamoto, ɓe hettiti laamu ngun, ɓe jooɗo e hoore men kadi. Jamaa Lagine on fof no haani wi'ude wondema ɗum ɗo waawataa wonde. Ammara Kamara, kala jooɗotooɗo ka jullere ɗon e wi'ataa directement, enen e wi'ataa wondema haray Ammara Kamara jooɗotaako ɗon. E waawataa wi'ude ɗum ɗon directement. Ko non hiɗen waawi exisude. Wi'e wondema Ammara Kamara jooɗotaako ɗon si hinaa hara ko piiji ɗiɗi waɗata. Opposant ɓe ɓen fof libéré, hay gooto alaa toŋanteeɗo hootugol ka Lagine ton maa ɗum wonugol nder ton, tata hara parti makko on kadi hino wuuri, hino selli. Ɗum ko go'o. Ɗimmun ɗum, prisonnier ɓe politique ɓen fof, kidnappaaɓe ɓe kidnappaaka. Ko wi'etee kon prisonnier politique. Ɓe foppet maɓɓe ɓe accite, sans condition. Si kanko emo waawi waɗande ɗum ɗo jamaa Lagine on, jamaa Lagine on no waawi accude o jooɗo ɗon haa tuma Mamadi Dumbuya arti o. O waawataa waɗde ɗum ɗon, yo potto to waawa waɗande ɗum ɗon jamaa Lagine on jooɗo. Parce que e waawataa hannde kadi jaɓande goɗɗo yo artu jooɗo ɗon, tata hara ko yen immo kadi contre on neɗɗo ɗon. Ta ko yen immo kadi wonten opposant on neɗɗo jooɗotoo ɗon. Kala jooɗotooɗo ka jullere ɗon, ko yo jamaa Lagine on fof exigeant on tigi ko condition. O jooɗo ɗon e hoore condition ko fii organisugol élection libre et transparence. Militaire on en faalaaka ɓe hannde kadi yo ɓe continue wonugol ka pouvoir, ko faalaɗen ko yo ɓe continue ɗon fii organisugol élection libre et transparence, ɓe potto, ɓe hoota ka kanji, ɓe jooɗo. Ko ɗum haanɗen waɗande jamaa on. Ko ɗum woni findingol leydi men ndin, ko ɗum woni wallitagol leydi men ndin. Kono si en jooɗike ɗo, e wi'i wondema en supportay ɗo, en deƴƴay ɗo, hulen ɗo, en hulay ɗo haa hulen, kono ala fen ko ma haɓen. Ko huluɗen wo, ko huluɗen. Si tawi woni huunde, hiɗa huli bone mayre. Hiɗa anndi le kon ko hulɗa bone mum ɗon a daɗata. Terto hulugol ngol. Menen non wonɓe yaasi ɓen, men wowlay tun woɓɓe mo on inna wondema ko haɗi menen men hoota men wona ton. Si en fop men en hooti e woni ton, ono wonɓe ton ɓen on suusata wowlude goonga, ko ɗum woni haray en fop men en gaynaali. Parce que ko ma aduna on gila nde ma dawi, gila aduna wi'a aduna. Ko ma woɓɓe wona yaasi, woɓɓe wona nder, ko yaaɓe jooɗiiɓe wi'ete. So yii hannde Europe no wayi wano ɓe wayi ɗo ni, ko ɓe adorinoo ko aventure. Ɓe waɗi aventure haa ɓe tawi tigi tigi on ɗum ɗo waata ɓe wallitaade, sinaa ɗum leyɗe maɓɓe ɗen, ɓe perday leyɗe maɓɓe ɗen. Ɓe jooɗii, ɓe yewti haa ɓe haldi, ɓe fotti yo ɓe yiltito ka leyɗe maɓɓe ga. Tawi on tuma ko militaire e royaume ji ɗin laami leyɗe maɓɓe ɗen. Wayri ɓe arti ka leyɗe maɓɓe ga, ɓe interdit, ɓe hettiti laamuuli ɗin, ɓe wi'i ko forcé ko ma ɓe organisa, ma ɓe organise o, ɓe jonna laamuuli ɗin civil on, jannguɓe ɓen, parce que a waawata ƴettude ɓiɗɗo ma ñande o ñande a naɓude mo ka lekkol fii yo janngu, o waawa janngo laamaade, o waawa fewjude ko moƴƴi, parce que aray ko jannguɗo. Tawata ara ko militaire jo mo naataali hay lekkol, ko ɓen ɗon arta jooɗo e hoore julle laamu ɗen. Ɓe wi'a wondema haray jannguɓe ɓen ko yo wontu gollooɓe, gollanooɓe ɓe janngaa ɓen. Haray ko fewndo naɓante ɓiɓɓe men ɓen ka lekkol. Haray ko no sens woni ɗon. Haqqille haray ala waɗaali ɗon, gollaali. Donc jooni wayri ɓe arti Europe ɗo, kamɓe portooɓe nde ɓe artuno Europe ɗo, nde ɓe halduno ɓe fotti jooni ɓe artay. Ɓe arti, ɓe haɓidi e militaire ɓe jooɗino ɓen ka julle. Ɓe haɓidi e ruwaaji ɗin. Haa ɓe itti royaume ji ɓurɗi ɗuuɗde ɗin, ɓurnooɗi wonde danger ɗin fof itta. Ɓe acci jaɓɓe ɓe wondema ɓe wonay roi kono haray ɓe wowlata fii politique. Ɓe ƴetti politicien ɓe ɓen, jooni ɓen ɗo wowla fii politique, roi ɓe wona signay ɓe. Si tawi woni woodi ko satti nder ton, ɓen ɗon ɓe sakkito wi'ugol menen men tawti kaari. Awa haray leyɗe men ɗen kadi enen Afrika, si ɗen faala finude faamen udditen gite men ɗen, ko e on de men ɗo yeheten. Annden non ñande goo yahete. Ko enen ɗo naɓata ɗum, maa ko ɓiɓɓe men ɓen, maa ko taaniraaɓe men ɓen, kono ɗon yahete si Allah jaɓi. Ko honɗum woni min Jallo Mamadou Moutar Jallo Mafa Jami ko mi faala yeetaade on hannde ɗo le 11 août 2026. Ko enen, surtout enen Fuutankeeɓe ɓen. Ko ɓee ɗoo maninkaaɓe no anniyii ko satti o, ko satti, ko satti o, ko satti e nder ngurndan maɓɓe ɗan. Pullo Fuuta on o laamotaako Lagine. Ko ɗum woni décision maɓɓe. Jooni non enen kadi anndinen ɓe ko satti o, ko satti, ko forcément laamoɗen Lagine. Wuure maaye. Si maayayɓe ɓen yo maayu maaya. Maayooɓe wo yo maayu maaya. Kono enen kadi en laamoto Lagine. Wota en jaɓu goɗɗo jooɗo e hoore men, tawa hara hiɗen renti, hay huunde alaa ko nafata en si wonaa lorra. Alpha Condé ari jooɗike e hoore men duuɓi 11. Jooni on ɗon o pottike, Mamadi Doumbouya ari jooɗike e hoore men duuɓi 5. Ka ɗum woni fayda duuɓi 5, 6. Wayri ko 2021 o ari, o iwi ɗon, o iwi ɗon 2026. Jooni ɓe inni o yehi fii vacances. Vacances, si tawi woni ara ko vacances o, o sondoto Ammara Camara yaw o jooɗo ka jullere. O sondotaako Ammara Camara yaw jooɗo ka jullere. Parce que si tawi woni ko, hay tawi woni constitution fenaande mo ɓe waɗi on, ko o wi'i wondema haray, awa ko Dansa Kourouma haanno wonde ɗo lonto makko, ɗum kadi won mara droit yawgol o jooɗo ka jullere. Ko o mari droit ko wonugol ka ɓe inni ɗon ɗen, ɓe ɗayniri yimɓe ɓe wondema wo ko parlement, CNT maɓɓe on. Ko ɗon o wonayno, kono hara ko kanko woni signude signature ji ɗi Mamadi Doumbouya signayno ɗin, haa tuma Mamadi Doumbouya arti o. Ko ɗum woni ka constitution maɓɓe fenaande. Jooni non hay on constitution maɓɓe fenaande ɗon ɓe acceptaali. Jooni ɓe confirmi ko Ammara Camara woni wonde ɗon haa Mamadi Doumbouya arta. Haa o hoota Lagine. Jooni haray min miɗo lanndo on, en jooɗorto ni oɗo Ammara Camara kañum kadi jooɗo ɗon e hoore men, haa Mamadi Doumbouya arta ɗon e hoore men, Allah itta ka o mari ton o walla en. O walla en jooni hay ŋaañaade. Jooni haray ko fiɗɗugol tun ko ŋaañiɗen kon ko ɗum ɗon heddani en, ta ɗum ɗon kadi hay en gaynata. Si tawi woni Allahu on, Mamadi Doumbouya ƴetti juuɗe mum ɗen fawi ka hoore Kamilu. O wondiri Kamilu on, o janfotaako jama Lagine on. Allahu on ƴetti nawnaare waɗi e makko, nden nawnaare tawata ara nde wawata mo jonnude ngurdam moƴƴam fii yo waaw jooɗaade e hoore men. Ko Allah ƴetti ɗum waɗi e makko fii hollugol aduna on, enen julɓe ɓen surtout, awa Kamilu makko o wona ko fijirte. Jooni noon e hoore ko Allah on holli en kon Kamilu makko o wona ko fijirte, almaamiiɓe sifa Mamma Saliou Camara en, ɗum woni Général Saliou Camara, wo ko o woni almaami on ka Faysal, premier, wo ko premier imamu de la Guinée. Wattude ɓe mi alaa wolde innde mum fewndo ɗo, en fof leyɗen anndi ko homɓe. Bandiiji kummaluuji no jooɗii. Hiɗi waɗi hoore majji ko ɗi imaamu. A nanay ɓe inna awa saykuɓe ɓen seenike. Hara ko saakuɓe, wonaa saykuɓe, ko saakuɓe. Saakuɓe diina kam bonni fii Makka. Ƴetti toraare Allah torani bandi ka juulirɗe. Saaki diina kan du'ani huɗoriiɗo Kamilu, fawi juuɗe mum e Kamilu, wi'i janfotaako, ɓe du'ani on ɗon, ɓe torano on ɗon Allah cellal. Menen meɗen tori Allah yo Mamadi Doumbouya hootu Lagine ko nara koye keesuwal. Fempangal haa yoori ken. Hay si ɓe udditaali ngal, ɓe ƴetta ngal, ɓe watta e nder ngayka, ɓe yeeto men ko ɗo Mamadi Doumbouya waali. Menen ko o retour ɗon men faala e Mamadi Doumbouya. E kadi mi anndina on, ko ko ɓe woni e wiide ɗo rebelle no naati Fuuta, ma ɗum terroriste no naati Fuuta, ko penaale ñabbaaɗe, ko fii hendagol Fuuta, timmina ko ɓe faalaa kon e Fuuta, fii janfagol fii Fuuta, fii jattugol Fuuta, fii bonnugol Fuuta. Hiɗen haani salaade ɗum. Parce que enen hiɗen anndi en mara haaju e waɗugol ɗum ɗon, tatara ko yimɓe jananɓe ƴetete nokku goo adden, hiɗen wuuri, hiɗen selli. Sen faalaama waɗde ɗum e waɗay ɗum, hara ko enen tigi waɗata ɗum. Wonaa woɓɓe waɗanta en ɗum. A nanii ko oo ɗoo inni kon, wondema ɓee ɗoo ko Niger e Sénégal ɓe iwri. Awa on manipulation ɗon, so on jaɓii, fii Allah e fii Nulaaɗo, si on jaɓii, immoɗen en fof anndinen ɓe fenay. Ko ɓe woni e wolde ɗon kon ko fenaande. Wonaa goonga hannde, wonaa goonga janngo. Ko ɗum ɗoo ko manipulation. Kamɓe moƴƴini oo ɗoo. Sékou Touré ko nii moƴƴiniraynoo yimɓe, wona hiɓe janfaa, wona hiɓe waɗanaa terroriste yaagal, wona hiɓe waɗanaa cinquième colonne yaagal, tatara ko fii no ɓe colonisera en, no ɓe warira en, no ɓe bonnana en, no ɓe bonnira ka me'en, no ɓe jiiɓira en. Haray hiɗen haani immaade, daroɗen, dankaranoɗen, dartoɗen ɓee ɗoo banndiiɓe. Haray ko ɗum ɗon woni ko mi torotoo en. Miɗo toroo en, en foppet me'en. Yen immo, daroɗen, dankaranoɗen, anndinen ɓe ko fenaande ɓe wowli. Ko fii tun jooni yen hilno ɗum ɗoo, hilnoɗen ɗum ɗoo, hilnoɗen Saliou Camara en, o waakalaajo wiyaaɗo wo ko kañum woni premier imaamu de la Guinée. Jooni ɓe holli on ɗon wondema kañum no toran, waɗani Mamadi Doumbouya e o juma feƴƴuɗo ɗo du'a wondema fii yo Mamadi Doumbouya yo hettu ɗuma mum on. Kala kadi janfiiɗo mo yo nange o joge. Ko ɗum wasi ɓe nangi o paykun denonsunooɗo, o yennunooɗo fulɓe ɓen, on ɗon ayi ɓe nangi mo, ɓe heƴini mo e joge, on ɗon ɓe kidnapi mo, goɗɗo anndaa honto woni fewndo ɗo. Donc haray ko holli kon, awa kamɓe ɓe fof maɓɓe hiɓe waɗiri ni. Haray ɓe fof maɓɓe hiɓe waɗiri ni. Awa enen kadi ɗen haani waɗde ni ɓuri ko ɓe waɗi ni kon. Anndinen ɓe en ɗenƴotaako ɓe, en hulataa ɓe. Kono si tawi en jooɗike ɗo, en salike immaade, waɗen ko haanɗen waɗde kon, ɓe waɗay e hoore men kamɓe ko ɓe faalaa waɗde e hoore men kon. Ɗum ɗon ko teddungal mon. Si en waɗaali ko haanɗen waɗde kon, ɓe waɗay e hoore men ko ɓe faalaa waɗde e hoore men kon. Ko ɓe faalaa waɗde e hoore men, ko ƴettugol kadi goɗɗo joɗɗina ɗon, on kañum kadi wona ɗon haa ɓe ndaara so tawi woni hiɓe heɓay goɗɗo goo, wayri ɓe ronku heɓude neɗɗo maɓɓe, tawataara on ɗon si immike o waaway liɓude sifa Aliou Ba en, o waaway liɓude sifa Cellou Dalein Diallo en, o waaway liɓude sifa ɓen e sifa ɓen e sifa ɓen opposant ɓe men ɓen. Ɓe alaa on, ɓe heɓataa on kadi abadan. Tawi ko ganndal hollaa. Kono no wayri ko doole ɓe woni hollude, si Allah jaɓi enen kadi ñande goo en hendoto doole ɗen. Miɗo toro on, miɗo jikka on, fii Allah e fii Nulaaɗo, immoɗen, daroɗen, dankaranoɗen, fii no waawiren hettirde leydi men ndin. Si tawi woni en fijiri haa ɓe joɗɗintini ɗo goɗɗo goo, hara en waɗaali accord e maɓɓe, ko e hoore honɗum on ɗo woni jooɗanaade? Haray ko enen ɗayni hoore men. Ko fotunoo hara fewndo ɗo, ko fotunoo hara fewndo ɗo, ñande wo ñande hara négociation ji ɗin no waɗde, gilande makka Union Europe, haa hewti ka Nations Unies, haa hewti communauté internationale, haa hewti e mokobaaɓe mawɓe wi'eteeɓe ko mawɓe wonɓe ɓen ka men hooloraaɓe ɓen, hara wonaa naafiqiiɓe ɓen, kañum ma e CEDEAO e ko wayi tawano ɗum Union Afrique, haa Union Europe on, haa e Amérique. Hara fewndo ɗo ko ɗum ɗo opposant ɓen fof hara fewndo ɗo no fottude, ɓe jinga ɗum ɗon, ɓe doga e mum, ɓe yeetooɓe ko ma laaɓa pos Mamadi Doumbouya ko honɗum nangi mo. Forcé. Forcé ma laaɓa. Ko fii honɗum joɗɗini Ammara Camara ka jullere? Wonaa kanko sariya on, wonaa kanko joɗɗini ɗon. Ɓe yeetike yimɓe ɓen wondema wo militaire ɓen fewndo ɓe feppa nder ton. Wonaa goonga, hiɓe feppi fes. Ɓe fof maɓɓe ɓe dakori yo Ammara Camara jooɗɗon. Si tawno ɓe dakarano yo Ammara Camara jooɗɗon, haray no nge huɓɓino. Ko ɓe fof maɓɓe haaldi fotti yo Ammara Camara jooɗɗon. Jooni noon ɓe ara e men, ɓe faamintinana en kamɓe ɓe faamondira. Hara ko enen waɗanta ɓe campagne, wi'en ɓe faamondira, ko fenaande ɓe faamondiri. Kala wi'uɗo ɓe faamondira, yeete on tigi o fenay, hiɓe faamondiri. E hoore men ɗo, ɓe faamondiri e hoore men. Kisa. Parce que kamɓe feetuɗo maɓɓe on, Alpha Condé wowlino, bareeru maɓɓe ɓaleeru feetunu ndun, yo ɓuran ɓe bareeru ndaneeru goɗɗo tawata wonaa feetundu. Bareeru goɗɗo ndaneeru ndu feetaa ndun, bareeru maɓɓe ɓaleeru feetunu ndun, yo ɓuran ɓe bareeru goɗɗo ndaneeru ndu feetaa ndun. Ko ɗum Alpha Condé waɗirno campagne 2020. Awa haray ko wattuɗen hakkil wo hino fanɗi. Haray e fewndo ni miɗo renta ɗo Ceerno Pita, miɗo weltanuma, miɗo jarnama, e Monsieur Issaga Sow, e Monsieur Bassir Diallo, e on fof on hiɗon hiwra ton, e miɗo lando so tawi woni hiɗon e jam. Ɗuuɗuɓe jippike ɗo, e haray e wayri miɗo marno ko mi yewta ɗum ɗo, tan on no raɓɓiɗi. Haray ko ɗum waɗi si miɗo daraade fayda wano ɗo. Mi toro Allah on, woni ko duhiiɓe, woni ko suddiiɓe, woni ko fayɓe, woni ko mawɓe, woni ko ari ɗo, on fof mon haray miɗo toro Allah on, yo Allah okku on barki e baraaji. Yo Allah waɗu kadi waawen saakitude oo ɗo vidéo, jama on humpito. Wota on jaɓu waɗde campagne wi'on wondema terroriste no naatiri ka mo'on. Wota on jaɓu ɗum. Wota on jaɓu waɗde campagne wi'on rebelle no naatiri ka mo'on, wota on jaɓu ɗum. Parce que onon hiɗon anndi on tawaaka e ɗum hannde, on tawaaka e ɗum janngo. Si ɓe fa'alaama ƴettude ɗum, ɓe bappa e hoore mon, yeeteɗee ɓe ko fenaande. Yeeteɗee ɓe ko fenaande. Ɗum wonataa e hoore mon. On jaɓataa ɗum, ko manipulation non. Ko ko woowɗen kadi yi'ude ɗum no manipulé. Fewndo Sékou Touré ko ɗum ɓe manipulayno. Fewndo Lansana Conté ko ɗum manipuleteno. Fewndo Dadis ko ɗum manipula. Fewndo Sékouba Konaté ko ɗum manipula. Fewndo Alpha Condé ko ɗum manipula. Fewndo ɗo, fewndo Mamadi Doumbouya ɗo ko ɗum manipula. Wondema Fuuta kañum ko contre kala arɗo. Awa Fuuta wonay contre kala arɗo haa ñande Fuuta laami Lagine o. Si Fuuta laamotaako Lagine, ñande goo Fuuta hetta e hoore mum. Haray ko ɗum ɗon. Abdul Tuley, on jaaraama. Ɗon e jam. Awa, haray ko ɗum ɗon. Wonɓe waɗde keeriji ɗin, wonɓe waɗde honndu e ko wayi tawano ɗum, on fof mon, miɗo salmina on. Partagez vidéo massivement, fii yo yimɓe hedditiiɓe ɓen kañum kadi waaw heɗoyaade mo. Annde wondema ko ma jondiren juuɗe, ɗum ɗon haray miɗo jikka, miɗo toro, yen ɓeydu jondirgol juuɗe. Haray mi wattay ɗo audioji tati ko yaada e oo ɗo vidéo, wona piiji nayi. Vidéo on, kañum e audioji tati ɗin woni waɗde ɗin. Sakitanon en ɗum, muraade mon nande. Ƴetton vidéo on, watton mo vidéo normal, hara o iwa ka Facebook. Haray ko ɗum ɗo woni ko mi toro. Naɓon mo ka YouTube, naɓon ka Instagram, naɓon nokkil ɗin ɗi fof mum. Haray ko ɗum woni ko mi tori on, yen ɓeydu jokkude en ɗan, ɓeyden wakkilaade. Annde wondema ɓee ɗo ko tooñe ɓe woni e hoore men, ɓe faalanaaka en kala ko moƴƴi kon. Haray si tawi noon goɗɗo a wondi e goɗɗo faalanaaka ma moƴƴere, a wata añan hoore ma moƴƴere nde. Haray min ko ɗum mi jikkata e mi toro en. On jaaraama, o weltanaama. Hannde ko le 11 août 2026. Jallo Mamadou Mouhtar, Jallo Mbappa Diame. Haray ko ɗo mon daraade. Albarka mon. On jaaraama.